maɓɓiti deftere seninde a taway en senda geɓe ɗiɗi. To ɓuri ɗuɗgo ɗum e ɗum noddire alkawal kingal, to lutti bo ɗum noddire alkawal kesal. Alkawal ngal e ɗum holla hawtuki hoore. Alkawal kesal e kingal e ɗum meta dow fi go'o. Ɗum holla habaru mawɗum kaydiniɗum ɗum Allah waadi e ɓiɓɓe Israila ɓe yimɓe duniyaru hu. Ɗi bindi ɗi kawritama geɓe 34 kocci duuɓi ɓuri dubu e ɗum windaɗi. Ta fondi dette gonɗe nder alkawal kesal ɓe windirama duuɓi 30 yaaki 40 e dow konde dettere. Binduɓe ɗe dette ɓe gaadi jamanu Yeesu. Daga sharel kawte tokkuɓe Yeesu puɗɗi. Ɗum huɗɗi hawrutuki bindi ɗi hawti e ɗi alkawal kingal iɓe jangaɗi fuɗi kawti ɗi garti habaru go'o kollayɗum dow Yeesu. Alkawal kesal windirama habaruji geɓe 4 iɗi noddire iɓe meta dow habaru Yeesu Nazarankejo, i yonki mako, i mayde mako, i ummitaki mako daga mayde. Hanjum woni habaru belɗum. Ko tokkiti dette ɗen woni kuuɗe lilaɓe. Nder deftere kuuɗe lilaɓe inde holla kuuɗe ɗe ɓe gaɗi. Ɗiɗo Yeesu ummitiɗo daga mayde o lili tokkuɓemo ɓe jaha ɓe andina habaru mako bi'eteɗum habaru belɗum nder duniyaru fuu. Gaɗa deftere kuuɗe lilaɓe sey dette ɗe Bulus windi. Ɗe dette ɗe bindama ngam ɗe ekkitina nden ɗe tokkina kawte tokkuɓe Yeesu. Ɗe dette kanje 13 ɗe Bulus windi ɗe siryoraka dow hitande ɗe bindira, amma iɗe siryora dow ɗuɗorgal maaje. Ɓurɗe ɗuɗugo woni dettere Romanko'en, ɓurɗe famɗugo woni Filmo. Ɗonma i woodi dettere Ibraniyanko'en. Bindol mayre ɗum feere, binduɗo nde bo andaka, amma iɗum kammi ardiɓe kawtal tokkuɓe Yeesu windinde. I woodi dettere nde Yakubu windi, inde Bitrus windi, inde Yahaya windi, nden nde Yahuda. Ɗiɗo nder maɓɓe en sakiraɓe Yeesu, ɗiɗo bo iɓe nder artuɓe tokkuki Yeesu. Dettere timmode nder alkawal kesal inde wi'e Wahayu. Ɗin ɗereji 9 windaɗi to kawte tokkuɓe Yeesu iɗe meta nder annabaku. O waggini nden o sembiɗini kawte tokkuɓe Yeesu fuu. Joni en gi dette nodditeɗe alkawal kesal, amma ko ɗe kollata ne no ɗe kawtiri e alkawal kingal. Ɓe garti habaru go'o ɗe kokkata en nyumu dow majum. Deftere seninde ende hokka habaruji kaydiniɗi dow yimɓe feere feere. Alkawal kingal e meta dow ko feni waɗuki. A taway dette ɗen iɗe bononi habaru ɓurɗum mangu e konuji e bindi gabaɗi boɗɗum nder alkawal kesal. Ɗum fuu ɗum hollama ɗum nyamri habaru ɗum Yeesu e ɗum holla dow Yeesu ko Allah arti waɗuki. Nden e yimɓe fuu Allah siryake gesa botka ngam ɓi neɗɗo. Ɓe Allah tagi ɓe gonda e makko ɓe laamo duniyaru, amma yimɓe ɓe gala hakkilo. Ɓe kokkitiri hoore maɓɓe, ɓe ganyi ko Allah yiɗi. Ngam non Allah riwiɓe yaaki nder ladde. Ɓe puɗɗi warwartirki, ɓe nyiɓi garije mawɗe, ɓe ɓeydi yidde hoore e hallende. Kanjum waddi hi gariri mawdi e etendi Babila. Amma yidde nde Allah yiɗi duniyaru e yimɓe ɓe gala hakkilo ɓe, o huɗɗi haɓɓuki dabare ngam hisnuki ɓe. O waɗani ɓe alkawal. E woodi goɗɗo neɗɗo garayɗo, o pusay hallende, nde hallende kaɓɓunde e nder halkere. Ko tokkiti nder habaru dettere seninde e ɗum dow Allah e ɓiɓɓe Israila. E ɗum holla hawtuki hoore. Allah noddi yimɓe ɓurto leydi Babila yaaki nder gesa botka, wataw Ibrahim e Saratu e ɓiɓɓe maɓɓe bi'eteɓe Israila. Alkawal Allah wurtiniɓe, ɗum wartaniɓe barka mawɗum. Ɗum rimɗini leƴƴi duniyaru fuu, amma ɓiɓɓe Israila waɗi gikku ɓi neɗɗo. Ɓe ganyi ko Allah yiɗi. Ɓe nyiɓi garije maɓɓe kalluɗe jarayɗe neɗɗo nder yidde hoore e hallende. Garije ɗen garti bo Babila leydi maccugaku, amma Allah e jogi alkawal makko. Neɗɗo keso e waray daga dellenyol Ibrahim, o latoto ardiɗo diina laamiɗo garayɗo ngam hisna ɓiɓɓe Israila e ɓi neɗɗo nangaɗo nder leydi Babila. O wartiroway barka Allah nder duniyaru. Joni fa sey kakkilana no bindi ɗi ɗiɗi siryora. Yeɓre ɗiɗaɓre ɓuri juutugo, inde woodi hallende ɗunde nder mayre. E arande e ɗum holla no ɓernde neɗɗo halliri, amma hu'i non e ɗum holla alkawal Allah e nder kuuɗe maako nder alkawal kingal, nder ko annabo en mbi'i e ko ɓe bindi. Annabo en waggini ɓiɓɓe Israila e leƴƴi fuu ngam hallende maɓɓe. Ɓe andina nyalde jomirawo e wara. Allah e hoore maako wadday nyalde nde jomirawo hisnata yimɓe maako daga nder leydi Babila. Alkawal ardiɗo diina
andina laamiɗo o waray o yaray torra o no maccuɗo fa mayde ngam hakke Israila e yimɓe fuu, amma e carel ngel o mawninteɗo dow leƴƴi duniyaru fuu o laamiɗo. O nodday yimɓe ɗuɗɓe ɓurto daga nder leydi Babila ɓe jokka alkawal makko kesal, ɓe kawta hoore e Allah ngam ɓe laamodo e makko nder Urushalima kesum garayɗum. Kanjum woni taski kesum. Ngam non alkawal kingal timminiri e hammunde. To en daari nder alkawal kesal, habaru ɗum go'o e ɗum yaha dow Yesu kisnowo, habaru nayum belɗum bindaɗum e ɗum meta dow Yesu Nazarankejo, ɓiɗɗo mo ɗum waɗi alkawal to Ibrahim. O wartiranay leƴƴi duniyaru fuu barka Allah. Hanko woni neɗɗo keso, o nyamay jaalorgal dow hallende. O wartiray sumpo hakkunde neɗɗo e Allah. O nyamri yeeso e andinki wakkati ɗum Allah hebbinta alkawal muɗum wari. Emo meta dow kuuɗe makko de o laamorto ɓiɓɓe Israila. Amma ko o noddira hoore makko laamiɗo. Yeesu suɓi noddira hoore muɗum ɓi neɗɗo. Ɗum waɗi holliri hoore makko ɓi neɗɗo kuwayɗo bo maccuɗo. E nder habaru belɗum e ɗum holla Yeesu woni Allah mo Israila. O wari bo Israilankejo mo gonga e ɓi neɗɗo fuu. Nonno enen anuno gonen, amma en tampi kuugal ngal Yeesu wari waɗa woni o hukkitinanay en hakkilo, o hisna en daga hallende nden ɗon cuuɗinde nder yimɓe e ƴoyre yidde hoore e hallende e mayde. Amma non nyamrata jaalorgal dow laamiɗo hakke. Notol kayɗiningol nder habaru belɗum woni Yeesu nyami jaalorgal dow hallende meɗen. O ali o warama nder laamu o jeyi wataw dow gafangal. Dow Yeesu maayi ngam hakke e hallende yimɓe, amma yidde nde Allah woodi dow yimɓe inde ɓuri sembe hallende ko mayde. Yeesu o ummitake. Ɗum holli heɓuki yonki kesi ngam ɓiɓɓe Adama fu. Ɗum waddi en to naneten habaru kuuɗe e nder bawɗe ruhu Allah sembiɗini tokkuɓe Yeesu ngam ɓe andina yidde yonki ɗum Yeesu woodi ngam duniyaru. Ɓe kumpiti yimɓe ngam ɓe ala gikku maɓɓe ɗum neɗako. Ɓe tokka laawol Yeesu, ɓe kawta e iyalu kesum ɗum Allah sirji. E ɗo bindol ardiɓe tokkuɓe Yeesu nati. Ardiɓe kawtal tokkuɓe Yeesu waggini moggal tokkuɓe Yeesu. Ɓe kolliɓe boɗɗum gonɗum nder habaru belɗum metuɗum dow Yeesu laamiɗo ummitiɗo daga mayde. Ɗum bo mo'ini gikku meɗen. Ɓe kolli habaru belɗum e nder lestinki hoore. Iɓe bo janga daga nder alkawal kingal. Iɓe kolla to ɗum meti dow Yeesu ino hani enen joɗoroɗe. Ɗum woni habaru kayɗiniɗum nder deftere seninde. Yimɓe fu kaɓɓama nder gikku yimɓe Babila, amma Yeesu wari ngam o holla en bigere hesde. En fu en jooɗi nder leydi maccugaku ndi Masar, wataw yidde hoore e hakke. Amma Yeesu maayi hono ndin ɗon karori sakkandi ngam ndi yimɗina ngam yaaki leydi ndi Allah waɗani Ibrahim alkawal. Gikku meɗen kiɗɗum haɓɓiri en mayde yenande, amma Yeesu e ummitaki makko o maɓɓitani en laawol keso ngam ɓi neɗɗo hu joni en nder carel hallende, amma e nder Yeesu e ruhu maako en garti taddi kesum maɓɓitanake en joni. Ɗum yara en yaaki deftere wahayu. Ɗiɗon habaruji gonɗi nder deftere seninde hu hawriti e nder alamaji kayɗiniɗi. Ɗiɗon ɗum holliri Yeesu bo no jawdiri kissandi. O teddinama dow ko ɗume laamu nder duniyaru. Imo ardi yimɓe maako o wurtinayɓe daga nder maccugaku e leydi Babila ngam ɓe ganyi bawɗe dikku leydi Babila. Ɓe jari bone hamɓe e ardiɗo maɓɓe kissaɗo. Ta tokki laamiɗo ummitiɗo koda mayde do'atama ngam a warti taddi kayri. Hanjum iɗum holla wataw Urushalima gesa ka Allah e haykaliru ma, wuro gonga ngo ɓi neɗɗo gaɗa o yari bone e leydi maccugaku. Ngam non e nder deftere seninde ɗerewol arandewol dow e les ɗum hawti neɗɗo keso ummowake o hocci kuugal maako ngam o laamo duniyaru e yidde nder bawɗe Allah. Alkawal kesal bindi kayɗiniɗi e ɗum holla boliɗe ardiɓe tokkuɓe Yeesu. Iɓe kolla en Yeesu o ummitiɗo e nder bawɗe ruhu Allah. Boliɓe yimɓe ɓe iɓe meta boliɗe ɗe Allah. Iɗe kokka en hammunde daga ton fuɗɗode honde deftere nder maaje inde holla en Allah nder Yeesu e ruhu maako gande yara en dow siri Allah tabbutuɗum e nder taddi kaysi. E non habaru ɗum timminiri. E woodi goɗɗum habaru ɗum kammiɗen en nanay ɗo yeeso. Hanjum woni ko alkawal kesal metata e ɗo.